ngol woni lefol men jeeɗiɗi. En puɗɗorima inde Allah jurmotoɗo jurmittoɗo. En juuli e ko makko ɓurnaɗo Muhammadu, yo jam e kisal gon e mum biiɗo. On baraɗo ngam dandude fittandu mum ko cahudinɗo. On baraɗo e dow hisnude jawdi mum ko cahudinɗo. On baraɗo e dow tabitinde neɗɗankagal mum ko cahudinɗo. Hettiyankoɓe men tedduɓe, on calminama e inde, on manama e jettoɗe. En jetti Allah nde hokki en sembe e kattanɗe ngam jokkude taro deftere professeur Aboubacry Moussa Lam nde o inniri sawru gandal. Eɗen ciftina tan falindi gaaci belɗi nana toon ɗi ko maabo suudu paate, kono musidɗo men haadi Samba Tabakali mo juude Guriki ene huufi haalirde nde musidɗo mon Chérif Ba mo Cilbe mban Samba Gural Baba Leñol. Eɗen jokka e hello 45 e rogere arwanire deftere nde ɓaleejo adi fof findini fof. Ko ceernal sernaɓe hono professeur Aboubacry Moussa Lam haalata, o wi ndewneten e annabi Ibrahima ko annabi Yusuf. On hakkunde mum e lamɗo Misra jangtama e Injil e Qur'ana fof. Kala mo ƴewtindi kan haala ma taw wonde ko Misra tigi ardino to bangi pinal leyɗele taarinoɗe ɗum e on saha. Nde heege waɗi fof ko Misra ɗen leyɗele jiggoytono. Misra wano nden kono leyɗele Europe walla Amérique mbayi e mon hande ni. Jaagɗo fof ko toon jogantuno. E nder ɗum ciftinen wonde annabi Yusuf nde heñno e laamu Misra wad feere no koreji mum fof gardi ha tengti noon e bam makko kono annabi Yaquba yo jam e kisal gone mum. Dabari jangtima e deftere mum haalore haala lamɓe e nelaɓe no Yaquba nawtira Palestine so wondani e bawɗe Allah. Ɗum wawata gasde tan ko caggal nde ɓandu ndu ligga no Misra naaɓe liggortono ɓalli mumen ni. Annabi Yusuf e hoore mum ha joni dey e wiide ɗaɓari ubbita nawta to jeyno nde fergo Israil naaɓe feri Misra e gardugol annabi Moussa. Ɓandu makko kankone ene gasa tawa koko liggano, kono e wiide ɗabari ndu waɗano ko e moftirde mayɓe tinde ndu yoola e maayo nilgo ko tondi itta nde fergo ngo ari e runjude nde. Ɗum ɗo hollirta tan ko annabi Yusuf e kala notitinoɓe e mum ummorade Palestine mbawano wasde suwade e pinal Misra ha leppa tigi rigi. Ko annabi Moussa ko noon ɗum kam ɓuri labde kadi. Annabi Moussa e hoore mum jibina ko Misra. Ene gasa tawa ko e Palestine naɓe nannoɓe e leydi ndi gila e yonta annabi Yusuf koreji makko jeeya. Won wiɓe ni hay sinno ɓen ko Palestine woni lasli mumen, sanga nde ɓe jibinta Moussa nde tawɓe jillodiri e Misra naaɓe tigirigi, hay sinno iwdi maɓɓe suwano majjude ha laaɓi. Mbiyen tan Injil e Qur'ana fof kolliri ko Moussa e koreji mum limteteno ko e Yahuden.
annabi Musa haala mum ari e qur'ana e nder cimoje jonde ha tengti non e hen wotere hono nogas e jeetaɓire ɗo ganduɗa ko hakkunde makko e fir'auna jangtete hen ciftinen geɗe ɗe fir'auna nanganno cukalel gorel yahud jibinagel fof wara ɗum sabu eno injil wiiri taw kewendi mabɓe kamɓe yahude en e leydi misra hulɓinima ɗonne kadi ciftinen ko e jamanu annabi yusuf galleji 12 ummino palestine tawoyimo kanko annabi yusuf to misra e dabɓa mbiyen hakkunde hitande 1960 e hitande 2013 cagga ko adi jibinede annabi isa woni ko ene tolno e duuɓi 447 tawa kamɓe yahude en ɓe jeñi jeñgol kulɓinigol ha fir'auna watti warde worɓe ɓe woppa rewɓe ɓe sabu debbo ɓuri webde mabde ngam dandude Musa Allah longini yummakko ko yo wanmo e ko wayno jige laltaɗo ha wasa sideni werlomo e maayo ko noon jige o hayri ha haggi e leɗɗe joofi e les galle fir'auna e bawɗe Allah so tawi ndewɗen koko ari e qur'ana ko joom suudu fir'auna addana cukalel ngel ko kankone kay wawni fir'auna e yoɓe nengel so tawi noon ndewɗen koko ari e injil ko ɓi fir'auna debbo addana cukalel ngel ko kanko kadi inniri cukalel ngel cuutaɗo e ndiyam suɓi kadi needi ngel hay sinno ko yummum Musa hasa yo muynin suka o Musa wontu e cukagu mum no jutten walla ɓi fir'auna cawdiɗo ni needi makko ene wayno rewi ko e juuɗe fir'auna e yimɓe mum ndin needi noon ene jari ruttanade kala ɓiɗɗo fir'auna janginteno ko adi fof ko bindol sabu en ji wonde pinal misra hanki fawino ko e bindol joom bindi en ko kañum en jogino laamu ngu e geɗe mum fof so ɗum yawti jomum jangine karallagal hare sabu laamu fir'auna huldano ko sembe konuji mum heewi kadi ɗo karallagal e jambaragal mawɓe konuji makko dokkimo wuna e polgu e habdiɓe makko ene jeyano e ko ɓi lamɗo fonno wawde tigirigi baɗɗagol puccu dognude wuro hare kaɓɓaɗo e pucci fettude laañal e timpade gawal jomum ene janginteno kadi hono laamu jogorte to bange ƴoƴe funti e cuusal bone kono jomum ɓuranno huncanede fof ko fiyakuji diine e sirruji mumen sabu ko diine fir'auna ɗowranno leydi ndi kala suko jeyaɗo e iwdi hohoɓe misra hanki koye ɗeɗo geɗe wonanno ha timma sagata gorko so tawi ko ni ndeke annabi Musa wawano wasde moddude e pinal misra ɗum ni fir'auna siftinimo ɗum nde o wi o addi ko diine keso on jaabimo ko beele wona minen neno ma ɗo hanki tan ko gonga noon annabi Musa wawa ɓorade pinal misra ha laaɓa sabu hay inde makko nde koye ɗemgal leydi ndi tafa ɗum ɗo kadi ene foti ruttanede Musa ko inde arab jiggande e ɗemgal hébreu e konngol Moshe kono so en gasi fiyake o taweten ko Moshe e hoore mum ene gasa tawa ɗemgal hébreu ngal jiggi ɗum kañum ne
sabu ko debbo fir'auna walla ɓiyumo innire Musa nde ɗo inde te e wiide injil ɓiɗɗo o dalliniri inde o rokki Musa nde ko wonde o itti ɗum ko e ndiyam ha joni ari e deftere ɗabari nde kalɗen dow nde wonde Moshe firti e ɗemgal Hébreu ko ndiyam e lekki hawni ɗo tan ko wiyeede ko ɓi walla debbo fir'auna inniri Musa nde inde e ɗemgal ngal wona ɗemgal mum ɓurno hande ko inniramo inde ittande e ɗemgal makko kono so en duttima e ɗabari ma en taw wonde firo o firi inde nde ndiyam e lekki holliri wonde nde iwi tigi ko e ɗemgal misranaɓe waɗi noon ko e ngal ɗemgal mu firtata ko ndiyam e she firtata ko lekki te so konguɗi ɗiɗi ɗi ndendi ɗi dokkata ko mushe ndeke laaɓi wonde mushe itta ko e mushe ɗo sikki sakka fotani hen wonde koko laaɓi cer so en deftima mbiyan ndeke Musa ko galle fir'auna inni ɗum ko galle fir'auna nehi ɗum suwade yahude en wonnoɓe misra e on jamanu e pinal leydi ndi wona e Musa tan hanno nde annabi Musa yaltiniɓe misra nawiɓe ha e nder jeerende Sinai ɓe goyi ɓe mbi ɓe kattima legumaji ɗi ɓe gowno misra ɗum hay manna wa salwe jejjitinani ɓe ɗum haynude kange tafa hen sanam ene rewa ɗum jeeya ha joni ko eko ɓe ganduno misra kono ɓuri hawnade fof ko calɗi diine Musa addi o ceerani no feewi e ko nafowo misranaɓe gonɗinno ɗum yeddi ɗum fof yo ƴettu calɗi sappo ɗi Musa windana e alluje sariya ɗe jomiraɗo tottimo ɗe nde o ngabbi e hayre Sinai nde waddaɗi e ko misranajo pewɗo fonno rentade walla gollude ma taw ko ɗum gotum ko gonga noon Fir'auna e wondiɓe mum hewɓe ko sandolinnoɓe e on saaha nde Allah neli nelaɗo fof tawata ko won oñiɓe goppi lawol ene laaɓi kamɓen ene kewno e misra e on jamanu en duttatako e ko saabino nden bewre kono ɗum firtani misranaɓe fof ko yimɓe bonɓe majjuɓe gonno sinno ko ɗum ko Musa addi ko wonde yo neɗɗo rew Allah goto teddina jinnaɓe mum yo yid bandum yo woppu jina yo taaro fittandu aade woto teɗano debbo janano walla kaake janane woto wujju woto setto fenande tawete noka e nafowo mabɓe e defte mabɓe ma won wiɓe ɗum wodano toon ko haala tan rewi ɗon ala ɗum yeddotako sabu wona nanmi ko e kaari walla koccumi ko e kolce bamɗi ala ko bindi lelnaɗi e ɗereji pewniraɗe looci hakkunde Nil e alluje kaaƴe itti ɗeɗo gueɗe gila ɗin jamanuji ha yettiɗe on onon jangoɓe ndeɗo deftere walla taranteɓe ɗum ɗum noon purtorguel wodani alay sago joom hakkille fof foti ko losnude jaɓa gonga bindi caggal annabi Musa annabi Isa kañumne jokkodiri e misra ma en gartu hen so Allah jaɓi e lefol men jeetaɓol